liñu yidal ma baba ay baba on jeema émission on nani ko Bébé Issa haali ko assalamu alaikum bandiraɓe assalamu alaikum ɓiɓe fulɓe on calminama on juurama salminima ande nena moƴƴo o eyi salminima no fewi eyi ha joni garten e invité meɗen Bébé Issa an a waɗi album walla a waɗi single walla eyi min mbaɗani taw album kam mais min mbaɗi feccere album mbaɗi feccere album misto ko hen min goni ni inchallah ko le 9 décembre foti wadde disponible e ɗum noon bandiraɓe ɓe on nani ko Bébé Issa haali ko ɗum noon bandiraɓe jaggon hen oɗon gandi ko cukalirde machallah omo jogui avenir tagadi ko waɗata ko ene weeli machallah ɗum noon bandiraɓe on noddama garon jaggon hen onon joguiɓe doole ɓe enen leñol meɗen ene jogui doole machallah eɗen poti wallude kadi sukaɓe men ummiɓe joni ɓe ene darani leñol ngol mama fati